denangal ardo fo min tori man mi yaafo no feewi andi ko min ñaagi on sabi Allah ene fo ko belema addi do ko pujo e jalede belle dum haadu wela bo kala taji fiye naati yo daro place mum tenga belle dum haadu wela ono warobe barabe onon buri ga hew fantiji di galerga ono warobe barabe on naafi man onon miji bonno hirongo onon fantiji di on trama sabi Allah dare trinkon mari hirongo hango wela wala wala yimmi ngado jimmida alon isanse ari yaro taji be anati ayani jaen mu wade dum ko nande concert ko inshallah kabra no ruwi do ni mi jaage henande concert mi jaati do wat wallahi to fakki do ni on nabiri ni yahata de on torama dum sabi Allah on torama muñal asumne han bare juude mon to do mashallah on beltana mo feewi sare madina be giga jalluɓe naɓe giga sare seyfu naɓe giga sare ñew naɓe giga sare moussa nomba wal yiga madina ñana yiga jalani yiga jargogel yiga sirtujam yiga mi limen mi juumatu limotago fanteji ɗi on beltanama no feewi hay jalluɓe cawrnaɓe ngoni sare barkanaɓe est-ce que sare bourgonsoro wela est-ce que sare barkanaɓe yiga Give
Bye.